weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to guidimaga to gorgol to barakna to trarza to inchiri to trisemour to asaba to tagan to adrar to hoddela sharqi to hoddela garbi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to nakchata ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to dakleta Nouadhibou ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie Tazias ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaltinino jaaru kay ballal tawi jaaru mum ne qime ha feccere million taw ko halis dollar faade kay e ɓen sinistré woni ɓe ilam nanno e guure mumen e galleji men e nder rapport palol dande maayo to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Cheikh El Ghazouani gonɗo e jillu mum privé toon to leydi Maroc jillu ngu kala e wonde privé haɗani tigui o joddima e roi Mohamed VI kañum woni kananke leydi Maroc to leydi Sénégal ma en jaaha to wuuro witego Tijetti to noon ko wuuro tawatego e nder falde Touba teskama toon tigui ko machine coñirɗo woni mo hinde machine batteuse kañum taaƴi hoore goto e ndemowo o taaƴi hoore nde ha serti to leydi Mali ma en kaali janggo wiiɓe mbaɗi e darala nokku wuuro witego Zangasa waɗi tigui neɗɗo goto basɗo hen fittade mum waɗi kadi neɗɗo barmuɗo hen kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Allemagne to leydi Iran to leydi Pakistan ha to leydi Israël bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piran tacciren jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa
koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe ɓurel te e jeese men dañen jama. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa jadinɗo ɓalla waɗe danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah nelwirimo gandal safru rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. omo safra ɓen wonduɓe kiste fibrom dogam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. gorko mo melga wuro jinneji ne yawrana ɓe wonduɓe koyɗe ɓuutoje koyɗe musoje keceje musoje ɓalli guloji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti ɗum joni joni jiitoɗa hoore ma wiyete ko yidde ƴeewa ɗen ko leɗɗe uroteɗe. omo jogui leɗɗe wiyete ko miiɗi moosa a muɗat ɗum walla jara joni joni gorago ma arta ha no hannirta ni. gorko mo melga wuro jinneji ne yawrana ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin. gorko mo melga wuro jinneji oɗo saaha joni tawate ko toon to Paris lamorgo leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 0406 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ene wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum to Nouakchott ne golla ha no hannirta ni tawe ɗon ɓiyi ko ene tawe to leegal Samia ene hucciti galle o ne hucciti usine plâtre. kala jiɗɗo jokkodirde e ma on numéro mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala. ene tawe ɗon misidɗo makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbatta ko 77 537 79 28 ko fati leɗɗe gorago leɗɗe koyɗe musoji e ɓalli ɓuusoji kala sa jokkodiri e gorko mo leeraɓe ma heɓa no hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu kommalaɗo wone mbadden danno faade makko. e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗena goni e hoore biira nogas e goo lewru bowte woni décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗena Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie gonɗo e jillu muɗum taw ko jillu privé toon to leydi Maroc aljuma hanki o nogas lewru bowte teskama tigui o joddima toon e roi Mohamed VI noon kañum woni kananke mo leydi Maroc ɓe joddi noon koto palais royal e toon to Casablanca
nden noon kanko hoorejo leydi noon kanko hoorejo leydi ɗon ɓe ndara jonde he wonno tigui mujibu jonde nde ko yidde kay ñastade cehilagal e koddigal e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗi woni hakkude leydi Mauritanie kañum e leydi Maroc ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen BPM woni banque populaire de Mauritanie ko boña wiyete noon on boñ noon ko boña Mauritanie naɓe boñ o noon holliri tigui boña o noon ɓe ɓayyini tigui oɗon boñ noon ɓe kolliri tigui wonde communiqué wonde application mabɓe tawi ko service bankili ɓe mbaɗi communiqué hollirde kay aljuma hanki o wonde kay ɓe keeɓi ko wiyete dérangement seeɗa ko fati oɗon service bankili ko probléme noon hakkude kay jokkodiral to banggue technique walla to banggue internet hakkude muɗum e service bankili o ɗum saabima noon ɓe teskima ñalawma hanki o ɓe kolliri tigui ɓe teskima kileneɓe mabɓe hewɓe kay yinnoɓe wadde ko wiyete retraite woni tigui tirade kalis walla ko neldude transfert mbawino hebde hen caɗele seeɗa tawi ko keede to banggue to probléme to banggue technique ɓe kolliri noon ɓe ñaguima hen yafuya no fewi kadi ɓe gandini dendagal kineɓe wonde kay équipe aji taw ko technicien ji mawɗi no fewi nan darino dole mumen ponno beele kay ɗum ɗon ene wawa réglade ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon kala jiɗɗo hutorade kay to banggue bankili muɗum ne wawi kay hutorade oɗo systéme taw kadi ko informatique biteɗo ISSD ha joni noon ɓe kolliri tigui eɓe gandina eɓe ciftina kileneɓe mabɓe kay hutortoɓe kay banque systéme banque service bankili ha joguiɓe kay compte uji men oɗon banque kala eɓe ciftini ɗumen kay wonde kay eɓe jogui tigui sécurité ha timmi ko fati tigui e service information banque ka ha ko fati service bankili kala hay pirate goto wawata waɗede hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha Toroso tribunal pénal région de Trarza tawteɗo toon Toroso ɓe jendini ñawore mabɓe ha laaɓi ko fati oɗo sagataɓe ɗiɗo nangganoɓe tawi nanguirno ko fati viol woni tigui tettude rewɓe alay saguel ɓen noon ɓe taƴanama mone mabɓe foof taƴanama duuɓi sappo e kaso tawi kadi ene wondi ko wiyete travaux forcés woni liggade taw alda jobdi kadi ko liggey alay saguel ɓe kolliri noon addaniɓe kay wadde ɗiɗon duuɓi sappo tawi no wonde travaux forcés ko beele hulɓinde yimɓeɓe ha tengti dartonoɓe wadde viol beele kayne jogo kulhuli e ɗum usto hano hannirta ni e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Kinross Tazias ko cata ko société kandanaɓe tawi ko ƴogotoɗo kanŋe e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaltinino fodde kay kene wona feccere million taw ko halis dollar saabu ko 500 000 taw ko halis dollar ɓe pecciri ɗum noon ɓe kolliri tigui wonde ɗum noon ko ballal mabɓe kay faade ɓen tawatanoɓe tappol polol dande maayo ɓe leydi Mauritanie tawi ko hebnoɓe yoleru ilam e ndungu hikka ɓe yamnano e galleji mumen naati e keɗe guese mumen e koɗande mumen kala ko ɓen tigui ngal ballal fano ɓe kolliri noon ngal ɗon ballal ɓen noon tawi ko jayanoɓe ko tawatanoɓe nder ɗiɗo région ngaji ko wayno to région de Gorgol ko wayno Brakna Trarza ha to Guidima kala ballal ngal noon ɓe kolliri tigui e ballal ngal ballal ngal noon ko fodde temedde ko ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi kit tawi ko kit alimentaire woni ko wiyete panier alimentaire hen panier kala e ɗiɗon ujunnaje ɗiɗi temedde joyyi panier hen panier kala tawa hen maaro nebam sukara kosam sélia wondude e ñebbe e ko wiyete pâte alimentaire guila e macaronaje ha ko yadata hen kala ko hollirde tan wonde ko gueɗe ɓurɗe hatu jinede woni koɓe gadduno ɓe kolliri kadi ene yanti e ngal ballal kadi tawe hen kadi fodde ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi fabion woni harkille wondude ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi leeso tawi ko leece dalliɗe wondude ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi mbajjuji kay gam fabade yimɓeɓe jangol wondude ujunere temedde tati tillisa nde yimɓeɓe mbaɗata koɗande kay tawi ko koɗande provisoire ko adi kede paata e nder galleji men ɓe kolliri noon ballal ngal ɓe ndewnuno ɗum koye juuɗe kay gardiɓe commissariat pour la sécurité alimentaire mo leydi Mauritanie cérémonie noon waɗi ko cérémonie ji ɗi hen cérémonie goto koye nder Nouakchott waɗi cérémonie goɗɗo noon koye nder Brakna ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mariam Vadela Dam kañum woni première dame mo leydi Mauritanie ko joom suudu Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kanko Mariam Vadela Da noon omo tawe oɗo saaha to leydi Maroc omo tawe to leydi Maroc noon tawi nawimo toon koye mbadi safruji noon
ko safuji tigi nawnomo toon o heeɓi ni wadde toon ko wiyete opération woni o oppirima toon omo andina noon e hello makko o waɗi tigi windande andinde kay dendagal bandiraɓe ha tenti kay ɓesgu murtanaɓe kala ha tengtiɓe hakkillaji men goni e makko kay kala saaha ɓe hen noddoɓe ɓe hen waɗoɓe bindande ɓe hen kadi kunela naloɓe wonde kay e oɗo saaha joni o waɗi opération rewi lawol no fewi kadi o fuɗɗima semorde no moƴƴi omo yettaɓe noon omo jarnaɓe kamɓe kala o wi noon e oɗo saaha kay o semri no moƴƴi ko ɗum noon woni ko ɗum noon ene sikka noon kadi ko ɗum woni no mujibu jillu Mohamed Cheikh Ghazouani hoolejom gendimo ten tawateɗo toon to Maroc tawi ko jillu makko privé ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Biran Da Abeydi ko neɗɗo dawrugol e nder ko lundiyanke e nder leydi Mauritanie o holliri tigui wonde Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie foti kay kene natta kene dartina kay hadde walla kene fotani hadde ɗumen tawi ko lundiyankoɓe ɓe cellani kala saaha yiɗoɓe safroyade caggal leydi laamu Mohamed Cheikh Ghazouani ene haɗa ɗumen ɗannade yaade caggal leydi e mbaɗi safruji o holliri ɗum ɗon ko hunde nde fotani wonde o holliri Mohamed Cheikh Ghazouani kañum e cuddiɗo mum e ɓesgu mum kala hen mo sellade nawete ko caggal leydi ko toon safroyte so tawi ko lundiyankoɓe o hollira wonde jahata caggal leydi o rokki yeru noon o wi Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi mo hujjukinto mum namdi e kala saaha yo nawe caggal leydi safroyote hoorejo leydi ndi walla laamum ne salo ko ɗum ko hunde nde fotani wonde kanko noon Biran Da Abeydi o waɗi ko audio makko audio sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen mem to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal aljuma hanki no agas lewru bowte 2024 sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe ko bus goto dogannoɗo e dow lawol to ɓe mbiyata autoroute à péage woni lawol jawgol taw ko joɓetegol noon ko kañum tigui yiya tawi ko natirde wuro Thiès ngo ruppiti on bis yani ruppiti jeygue o sumi noon tumo kulɓinigo no fewi Allah e wonde moƴƴo noon hay goto mayani hen hay goto gañaki hen kono teskama kam matériel keeɗo tilfima hen bis o noon ha lama tigui ummirno ko Dakar o sumi kay ko haw wonti lalagal sapeur pompier en gari tigui gam fabade bis o gam kono noon nde ɓe jettiɓe tawi ko bonanno boni saabu bis o sumi ha heddi ko lalagal jamdi tan woni ko heddi e makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen brigade territorial de la gendarmerie de la Foire ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mo walanteɗo Allah tawi ko réseau to dartonoɓe ko wadde trafic de drogue ɗum noon koye nder Yoff ɓe teeɓima hen noon sagataɓe jeetato dartonoɓe kay wadde oɗon trafic kamɓe jeetato ɓe kala ɓe mbaɗama déféré aljuma hanki o to tribunal de grande instance hors classe mo Dakar ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen yento wuuro witego Tin Jiti ko wuuro tawatego e nder falde Touba go waɗɗani Touba Belel to noon ko tana musɗo waɗi toon ko demowo goto mo duuɓi capanɗe 4 gonnoɗo kay e cuñala guesa mum ko kañum tigui machine biyeteɗo machine batteuse ko kañum taƴi hoore makko e saaha kay o wonno wadde manipulation tinani ko ɗon machine o taƴi hoore nde noon taƴi ɗum ko ha serti kay ha serti ha laaɓi sette e ɓamde ɗum ko ɗon tigui hoddiɓe e bandiraɓe kocci hoore nde taw serti ha laaɓi e ɓandu ndu ko mayde yurmininde no fewi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗɗoɗen to Dara Kokki ko duɗal jangguinogal alquranul karim tawi kadi hono maggal mawnude weeɓani yiide e nder dengre Afrique kala weeɓani kadi yiide e nder Sénégal Dara Kokki noon tafno ɗum tafno uddino duɗal ngal noon ko biteɗo Cheikh Ahmed Sakira ɗo duɗal ngal noon uddita guila hitande ujunere temedde jeenayyi capan tati e jeenayyi woni guila 1939 hande noon ngal woni tigui modèle ko fate janggol janguinde Qur'ana ko fati kay e jangingol ko fati solidarité jokkere enɗam e nder jokli e nder leydi Sénégal kala Dara o noon hande ine tawe e nder makko noon e nder ngal ɗon duɗal to Qur'ana janggaten tawe e nder makko ñalawma hande mo kalten ujunnaje 4 e temedde jeenayyi e jeetati tawi ko almuɓe jangoɓe hen Qur'ana e nder ɓen noon hen temedde 4 capanɗe jeetati ko almuɓe tawi ko rewɓe ujunnaje 3 e temedde 4 capanɗe tato heddiɓe woni tigui almuɓe worɓe tawi koye nder hen ɓe koɗi ko li ñamde mabɓe e yarde mabɓe kala koye nder hen
tawete mbiɗen tigi hono ngallo dulal yiide ɗum heewani tigi yiide kadi e nder ɓen almuɓe ne tawe hen ummiɓe e nder jokli afrique hewɓe tawi ko leyɗele nde jiida ciron daara o noon ene jangge e nder makko mbiɗen ko hen logement o tawete ñamde e yarde kala e safruji foof ko hen tawete ɓe kolliri noon kala kay e nder lebbi ɗiɗi ɓe jaltina fodde million ngaji 4 tawi kay ko fati tigui e fonctionnement daara o tawi kadi ñamde nde e yarde ala hen so tawi kako ñamete ko yarte ko ɗum noon ɓe kolliri kala lewru eɓe ñama fodde million ngaji 13 ha 14 million tawi ko franc CFA kala lewru saabu kay ɓe kolliri kala ñalawma barame ɗiɗi corate majji noon ko tonne e feccere woni 1,5 tonne woni tonne e feccere maaro ɗum woni koɓe corata kala ñalawma daara o noon kadi e oɗo saaha joni noon ɓe kolliri ne yaadi e jamanu ne yaadi diine saabu e nder daara he waɗi ko koɗande sukaɓe almuɓe rewɓe ko banggue woni koɗande worɓeɓe kadi ko banggue woni ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni daara o tigui jalari ala e makko haydara ala e makko jangde tan e jokkere e ndam ɗum woni ko haalata woni e nder makko ɓe kolliri kadi oɗo saaha joni e nder daara o ene maahi toon restaurant taw ko restaurant mawɗo no fewi golle jaru tigui oɗo restaurant mateɗo ene guime ha milliard uji ɗiɗi tawa ko franc CFA ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗo enen to nokku biteɗo Yoff Tongor noon ko camion ben en dog tangoyo noon de Dakar ko camion ben noon tawi kadi ben o woni kees oɗon ko suuti noon camion jippinani on kees dogannoɗo kay ko kañuma felmi passerelle tawi kadi ko pomo yaltu yimɓe dewata yaroɓe koyɗe e nder ngal ɗon leegal ɗum saabima noon ha pont o boni hen walla mbiyan passerelle o waɗi hen ko boni no fewi neɗɗo goto kadi barmi hen chauffeur o noon nanggama o waɗama defre omona soka e mbadi mandade dépôt mo fadi ñawore makko teskama noon gueɗe baɗi ni e oɗo saaha joni ene heewi no fewi e nder Dakar saabu kayɓe teskima ko ɓoyani ko accident baɗu ni wanno tigui toɓe mbiyata VDN tawi kadi waɗɗani tolno Sacré Cœur ɗon noon ko port char goto tawi kadi ko dimɗon pelle métallique kañuma filmino oɗon passerelle e lewru septembre 2021 kadi accident baɗu ni waɗino toon waɗino to Cambérène so tawi ko août 2022 kadi hono oɗon accident waɗino toon to Colobane ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar so nummima toon to Dakar ko leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon Zangaso ko wuuro tawtengo e nder région mo Koutiala aljuma hanki o noon ko sagataɓe kay wat boniɓe tawi ko wuyɓe joguitiɓe petelaji jasiji kañumen jani e daral wuuro ngo koɓe sagataɓe joyo noon joguitiɓe jasiji mabɓe petelaji mabɓe nden ɓe jettima noon ɓe goni tigui koye fellude eɓe pella noon ɓe ayno piyanɗe dow ɓe jamiri kay dendagal tawateɓe daral gamɓe kala nde ɓe leloton ɓe kippo moni foof ƴetta juuɗe mum fawa dow wojjude mum ko ɗon noon ɓe nanni juuɗe mabɓe jiifaji ɓe posti dendagal wonnoɓe ɗon kala ɓe jaade haalisaji men montoruji men e téléphone aji mumen kala e nder opération he noon ɓe mbawi yoɓade fittadu kay goto e tefankoɓe gollotoɓe daral ngal ɓe mbawi kadi barminde goto tawi ko mbaɗo mbaɗo kadi tawi ko goto mbaɗo juula baɗa bel woni commerçant ambulant wawi barmude hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen général Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagode laamu sabbordungu leydi Mali omona jokki jilluji makko e kala saaha oɗo saaha joni noon ñalawma hanki o aljuma hanki o yilli tigui ko toon to cour suprême mo Mali ɗum ko aljuma hanki no agasa lewru décembre tawi kadi nayimo toon noon ko joddade e yewtidde ardiɓe suudu ndum e siftindeɓe kay darde mabɓe ɗeɓe poti darade e golle moƴƴe kay ha tigui leydi ndi wawa ƴellitade hano hannirta ni leydi ndi wawa ƴellitade hano hannirta ni hono hoorejo suudu ndu noon biteɗo docteur Fatma Tera kañum woni hoorejo cour suprême o holliri weltare makko mawni no fewi e jillu kay e joddugol hoore jagorɗe ɗe arde toon ha toon joddade mabɓe holliri kadi wonde kamɓe kay kala no doole mabɓe ponno mabɓe ɓeydu kay wawde gollodade e laamu ngu ha transition ko ha lana transition kam wawa kostude e dow jaam ha joni ko leydi Mali keddoɗen lieutenant colonel Stéphane Homan on noon ko Allemagne najo ko colonel ko koninke Allemagne najo gonnoɗo kay oɗo saaha kala e mission mum e nder leydi Mali tawi mission makko noon wonno tigui mission makko noon wonno ko mission de coopération hakkude militaire hakkude leydi Allemagne e leydi Mali o holliri ko ɗum tawa noon mission ko heblude kay ko fati koninkoɓe e nder leydi Mali ko on de mission mum gasi ha laaɓi e oɗo saaha joni o joddi
noddima noon ñande alkamis sappo e jeenayi lewru décembre e général division Oumar Diarra kañum woni chef d' état major général des armées mo leydi Mali o yewtide mum ko heewi noon o wiide ɗum kadi kayit kollitowo wonde mission makko gasi ha laaɓi ko kotowo leydi makko toon to Allemagne saabu kay golle goɗɗe ene padimo toon ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama juura. En calmitima Ghali Abouba, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o pour ko leydi wono Burkina Faso leydi Burkina Faso dey ene wayno en faraisenaɓe nayo nangonoɓe toon guila e lewru bowti ujunaji ɗiɗi nogas e tati ene wayno oɗo saaha keeɓi wellitare mumen ɗum noon taw ko on kaniyanke Mohamed Cisse mo leydi Maroc ko on tigui waɗi oɗon masalaha haaɓe mbawi kadi kono woppitede Guinée Conakry Moussa Camara directeur général kanko de duman wonde e cikko makko Makki Agrabi Diallo wonde e jeenayo ɓen woɓɓe mbawi tawde ko nanguede e ɗum noon mbaɗama kay ono mandama ɓe dépôt wonno ko ñande alkamisare sappo e jeenayyi lewru bowti ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi taw kadi ko ñawottu mabɓe toon to guila to wawi kay jaggudeɓe caggal kay nde teski wonde aɓe mbaɗa kay woni ndino mbuñaari e ɗum noon ɓe jaggano kay ko guila e daroɗe lewru bowten ndu gonɗen ndu ɗum noon oɗo saaha aɓe tawe e niɓɓirɗe cadda laamu ngu wi wonde ko ɗo e capantati e goho lewru siro e hirande dartoɗe nde e ɗum noon yo faraisenaɓe ɓe mbawa ittude wono bagage mumen jalta leydi ndi nde tawno wonde oɗo saaha ɓe jiiɗa kay yiideɓe toon ɗum no faraisenaɓe mbi yonde muñanɓe ko seeɗa seeɗa ɓe jaltirta leydi ndi nde tawno honiyankoɓe wonɓe toon ɓe maɓe goɗ fodde ujunere honiyankoe jiidade kay e golloɗe mabɓe ɗum noon alaa saago ko sese yarte haaɓe jalta leydi ndi ha laaɓa Mozambique toon dey laamu ngu wi yoɓe kay cuno fodde balɗe ɗiɗi caggal kay nde kendu hewdu doole ari toon fodde yimɓe capanɗe jeeɗiɗi e goho mbasiri hen pittali mumen e fodde kay temeɗɗe jeegom neɗɗo kadi mbawi kono barbude hen UNICEF noon kañum ena fayi gonka sukaɓe wonɓe toon ɓe ene fayi ɗumen no fewi RDC Congo toon dey ko Nations Unies ene fonno kay wawde kay hono miijade e kay e kesɗidulgol mum tawata ko doole ɗe ko rokkuno toon to banggue funnangue leydi ndi ene wayno oɗo saaha noon Kinshasa windi hono ɓata kono fadde kadi e mabɓe toon to oni to wiide wonde kay ndeɓe potani kay wiide wonde kay aɓe kay wono jaltira ni tan ɗum noon oɗon changement ene wayno dey taw kadi ko goɗɗo hakkude mabɓe o hakkude armée o e ɗum noon e ɓen taw ko autorité ji congolais ɗi e oɗo sahate eɓe jiiɗa kadi koɓe mbawa kadi wono jaltirɗi tan taw kadi ko ceetugol mabɓe tan e MONUSCO nde tawno wonde koye nder nde ɗo taw kadi ko maayi ɗo hirande ujunere ɗiɗi nogas e nayyi ɓe poti ɗumninde Kinshasa noon ene oɗo saaha noon wi wonde waɗi waylo waylo e gardingu kay taw kadi ko honiyankoɓe ɓe mbaɗi hen waylo no fewi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ngam weltare Ayawo TV. Gokay mini ayande keɗotomi ko jangde heblo sukaɓe Afrique nde tawno jangde ndeɗe laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede golle ma jooɗi peewi Yaya Ndiaye ko noon kadi Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓɓiri takkusan juulama ha toon to galle ceerno Djiby Sy to Kuufa ko on takkusan kadi juula ha to base makko tawateɗo to Nettek ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo Melga wuuro Djineje ko taari ɗum kala kabaruji men joolam
jabberi koto leydi Allemagne puɗɗoɗen aljuma hanki nogas lewru décembre ko jangu ko ɓe mbiyata voiture bélier woni tigui neɗɗo jolde auto mum ene weele ene gurño yimɓe ko ɗum tigui waɗi ko waɗi ɗum woni ko waɗi e nder jeere taw ko jeere wiyetede marché de Noël woni jeere to gueɗe Noël yeyete gueɗe sukaɓe nder jangu he noon waɗi tigui e nder jangu ngu noon ɗum waɗi ko nder wuuro witengo Magdeburgo waɗi yimɓe joyo wasɓe hen pittali men fodde kene ɓuura temedde ɗiɗo neɗɗo kadi barmi hen ete nder barmuɓe ene tawi hen tampuɓe no fewi biteɗo Olof Scholz kañum woni gardiɗo woni tigui chancelier e leydi Allemagne o waɗi aset hande o jillu makko o tigui o yetti wuuro ngo o yettima kadi e oɗon nokku to jangu ngu waɗi aset hande o ɓe kolliri noon laamu ngu noon holliri ɓe wonde ɓe teɓima baɗɗo jangu o ɓe tawi ɗum tigui ko nationalité saoudienne woni ko leydi Arabie Saoudite o jeeyam koto leydi Iran paɗen télévision nationale mo leydi Iran ɓe kolliri tigui subaka hande o wonde bus goto waɗi toon accident yimɓe sappo mbasi hen pittali men koto leydi Pakistan paɗen wat boni ɓe mbaɗi jangu mumen e base militaire goto tawateɗo Sara Kerol hakkude Pakistan hakkude mum e Afghanistan waɗi 16 soldat woni militaire wasɓe hen pittali men waɗi kadi militaire uji 5 barmuɓe hen eteɓe tampi sanne koto leydi Israël paɗen laamu leydi Israël tengtini tigui wonde bombe umoriɗo toon to Yemen e nder weddama e nder leydi mabɓe ko missile o noon on missile noon yari tigui koye Sarat Tel Aviv waɗi noon yimɓe 16 barmuɓe hen Robel Outis en noon ɓe jeytima jangu ngu wonde kamɓe beddi oɗon missile ɓe kolliri kadi wonde missile o komo hinde missile balistique supersonique Palestine 2 ko noon missile o wiyete ɓe kolliri kamɓe ayni oɗon missile toon to leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba so tawi ko roɓindo Afrique ko gorko mo Sara Ndogo hono Alassane Oumar Mbocco ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.